assalamu alaikum hettiyanko ɓe yaw Piindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccide e mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka altine hannde kuɗon yalwal Allah waɗanin jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jettaka e largotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal aduna fof porosolen caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ne jeeya ko ɓuuri tengtude jayndel ɗi ne anda décision mo assemblée nationale jettuno rewtama nane nder jayndeli ɗi ha tengti kay e ko ganduɗa ete ko kañum woni yiyande moɓɓe e holɗo banggue dawrugol tolni oɗo saaha ha kay to ganduɗa woni Colobane ko ganduɗa kañum woni camion badɗo dérapé ha wari yimɓe ɗiɗo ma en gari hen joni joni so Allah lamdo jaaɓi. noon tigui hettiyankoɓe ɓiyankoɓe jayde gendire le soleil gudditirten on ji jayde le soleil oɗo saaha gardiɗo bat kay woni yeeso natal ngal ɗo noon hollidde tan e wiide mo Sénégal kay oɗo saaha ne jeeya leyɗele nogas ɗi ganduɗa e aduna o koye banggue yette gartam mumen nani yeeso ɗum ɗon noon woni konguɗi makko kanko oɗo mo ganduɗa o arti henete e nder jayde gendire le soleil garen ha joni jayde l'observateur e oɗo subaka wi tan ko poisson du 2 avril ɗum noon wona poisson d'avril kono tigui ɓe mbi kay ko poson tigui woni so 2 avril yonti ɗum ɗon noon so haalama hakkillaji fo jahata koye mandat présidentiel ɗum noon ine anda ko ɗiɗi lewru avril foti gasde te ɗo e nden so tawi élection ji mbaɗaka darnaka ɗum ɗon noon kanko gardiɗo leydi ndi mataw tan darde makko wonta dañde fayida nder leydi ndi ɗum ɗon noon woni ko jayde l'observateur arti oɗo subaka e kay konguɗi oɗo mo ganduɗa woni Bourgi nane nder jayde nde ha joni yete e tan ɗo situation politique tolni e nder leydi meɗen garene jayde las oɗo subaka on ji jonde tan Amadou Mame Diop woni tan président mo assemblée nationale ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko hakkude kay assemblée nationale e to ganduɗa ko kañum woni kay conseil constitutionnel ɓe mbi tan ko hakkude jeeɗiɗo ɓeɗon e assemblée nationale kay ne wawi wiyede tan dejre ala hen walla mbiyen hakkillaji deƴƴi ala hen saabu yete koɓe mano ko foof asda kamɓe jessage jeeɗiɗi ɗi ɓe joƴƴini ɗum e leydi garen ha joni jayde l'indépendance ɓe mbi Karim Wade e tan France Afrique ɗum noon woni ko ganduɗa ɓe gari hen oɗon oɗo subaka ɗum noon ko konguɗi Bourgi mo ganduɗa yete ari kay e intérêt ji ɗi ganduɗa France ne dañi ɗum e ɓiɓɓi Ablaye Wade o France ne dañi ɗum e maître Abdoulaye Wade ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa o ari hen no ɓuuri yajirde e nder tan jayde l'indépendance caggal jayde l'indépendance garen e jayde tribune ɗum noon garen ha joni tan e gueɗe ɗe ganduɗa ine haala muɗum ne haale woni gueɗe Rose Wardini kanko Rose Wardini noon ine anda yete double nationalité o jogui nde o watta déposé candidature makko ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko kanko kay gueɗe makko gonno koye juuɗe lawol ɓe mbi beele Karim Wade ne kañumne wona noon tigui fotiri rewede saabu noon kankone o waɗi tan ko wiyete parjure mana haalde ko ganduɗa wona gonga walla tan tawde ko ganduɗa goto fo watta ko wiide ɗum ɗo kondagam kanko noon o haali ko woni caggal gonga ɗum tigui ɓe garti hen e jayde tribune ɓe garti hay ha joni e kan oɗo camion badɗo dérapé toon to tan Colobane ɗo ganduɗa ete yeyannoɓe fo ine gonno ɗon kamɓe yeeyoɓe fëgg jawiji ɗum ɗon noon dañi hen noon ɗiɗo ɓe ganduɗa mbasi hen pittali mumen ɗum koye samedi oɗo ɓennuɗo wonno garene jayde vox populi noon caggal nde ɓe garte oɗon camion kay ɓe mbi yani kay e dow yeyannoɓe tan fëgg diay toon to diwan mo ganduɗa kañum woni diwan mo tan Colobane yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen ɓe gari noon ɓe mbi tan ko assemblée nationale kay ɗo joni hakkillaji moɓe ɗejani kono noon koko dilli tigui ɗon ɓe garti hen ɓe garti kadi tan ha joni ɓe mbi kay ko kakofoni woni haala ka gasata woni hakkude
wonɓe banggue politique ɗo joni noon koɓe sertuɓe saabu goto fof nani foɗane fana banggue muɗum. Garen e jayde enquête kañum noon loskitan fani koye candidat ji ɗi ganduɗa kay oɗo saaha ni wiya yewtere ine daña hen ha joni tan e tan darde Atepa Goudiaby e tan woɗɓe ɓe ganduɗa ɓe mbi ne jaaha haala hakkude walla tan koyɗe jaam hakkude kanko gardiɗo leydi ndi e oɗo mo ganduɗa woni tan Ousmane Sonko gonɗo e juuɗe lawol oɗo saaha ɓe mbi kay mo haala muɗum nanaka woni tan Idrissa Seck. Garen e jayde quotidien le quotidien kañum noon ari tan ko wiide kanko président Macky Sall kay o tan fuɗɗima consultation ji makko to banggue électoral gam tan darnude date mo ganduɗa ko kañum tigui foti faade e tan élection ji ɗi yiyete ɗum ɗon noon o fuɗɗima yewtere e won hen e tan wonɓe nder leydi garen ha joni e jayde l'info noon ari tan koye Malick Gakou caggal nde o takka wiyede tan ko joguiɗo yete goɗɗo tan nationalité kanko noon o ari tan e tan ɗum ɗon hollidde kanko nationalité goto o jogui woni nationalité sénégalaise te kay to banggue fisc kay amo wone lawol goɗɗo noon poɗɗo wadde no waɗini woni tan Amadou Ba ko Amadou Ba noon o joppi feɗendu e tan candidat ji widemo kankone yo yaltin walla tan yo haal to banggue nationalité makko no kadi to banggue fisc yo haal holno waɗi hawa tan heeɓi quitus fiscal makko ɗum ɗon noon ɓe garti hen kamɓe jayde l'info e oɗo subaka caggal nde Malick Gakou huccituno e saktoɓe kabaruji garene jayde libération noon ari tan ko yaade to ganduɗa woni Ndiayel toon noon ɓe mbi tan ko fayi e banggue kay leydi tottanoɗo tonnete Franck Timis ɗiɗon leydi noon addi caɗele ha saabini kanko Franck Timis ko waɗanno to banggue production koko wayno ni ussi no fewi saabu noon guila nden haala surti e hakkude leydi ndi ɗo ni ganduɗa tolnima tan ujunnaji ɗiɗi e temedde joyyi to banggue hectare uji o tottano ɗum noon ɓe mbi tan ko caɗele tigui tawi mo hen oɗo saaha e halluji hewɗi ha saabi noon ko faye banggue liggey makko koko rutti caggal goɗɗo mo ganduɗa kay oɗo saaha arti e nder leydi ndi woni Ngagne Demba Touré mo ganduɗa yete ko tan élément ex Pastef wonno oɗo saaha noon nde dañduno walla tan nde waɗano convoqué lawol ko nden tigui fano to diwan mo Mali ɓe mbi oɗo saaha noon o arti tigui e nder leydi ndi garen ha joni jayde stade coftal ɓalli ko kañum tigui uddata damale oɗo subaka ɓe mbi Jackson kañum noon ko tan tikkinɗo ɓe ganda goni siti ɓe mbi Pape Matar Sarr noon kanko ko surprise mawɗo o dañi ɗum woni ko ganda oɗo saaha ɓe gari hen ɓe mbi Koulibaly kañum kay ko buteur to banggue mo ganda ko toon dillata toon to diwan mo Arabie Saoudite hettiyankoɓe biyankoɓe ɗo tigui kadeten banggue roɓindu jayndeli meɗen ɗon joni gudditan hello wonko noon tigui hettiyankoɓe ɓen ko ɓe garen noon e banggue tan walla mbiyen hello men wongo gudditiren ɗum noon e ko ganduɗa ko kañum woni accident dañɗo toon to diwan mo Colobane ha yimɓe ɗiɗo mbasen pittali mumen woni camion mawɗo mo ganduɗa yete tan waɗi oɗon jeeya ha yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen koye ɗiɗon jeeyaji noon gudditen damal tan garen e ko ganduɗa ina ƴewtinda woni bouteillage gaz ɗi ganduɗa ina ƴewtinda uddirde nde walla tan ina adda caɗele e ɗeɗo balɗe walla lebbi ɗiɗo ɗi ganduɗa yete aɗani ɓenna ɗum ɗum noon heewi dañɓe hen caɗele so ƴewama to ganduɗa yete ko kañum woni Derklé galle huɓɓino toon gaz ɗiɗon adduno toon caɗele ha ko tolne yimɓe jeeɗiɗo walla jeetato walla so ne wawi ni tawa ɓuuri ɗum mbasi hen pittali mumen goto ɗum ɗon ne ƴewtidama kadi goddo gaz mo ganduɗa yiyanoma to banggue réseaux sociaux ji kamɓene nde ɓe uddita ko nden tigui sukkorde nde waɗi sauté kañum ne addi caɗe ɓe kamɓe kam ɓe dañi sawde hen hecciyanki tan to ganduɗa woni diwan mo Grand Yoff ko way noon dañi toon gaz cukkittenoɗo subaka law kañum ne waɗi sauté sukkorde nde ha saabi yimɓe tato mbasi hen pittali mumen walla nayo ɗum ɗon noon ɗeɗon gueɗe ɗe ganduɗa yete oɗo saaha
nani fuɗɗi ne foti ƴewtede holto probléme o woni hay so tawi ɗo joni hay so tawi production gaz dartinte ha ande holto probléme o woni waɗe noon saabu noon ko wiyete fittandu wona fijirde te noon so yimɓe jeeyama e leydi goni e leydi won contrôle uji ganduɗa aɗa foti dañde saabu ko dañata ko noon wana Europe wana États-Unis wana Asie ɗo ganduɗa ina suusi dañde toon walla ne suusi waɗede toon kono noon kala mbalit ƴettaɗo fawete koye dow Afrique ha ko wayni ina daña gila nden ha joni yiyaka hen fodɓe haalde hen kala hen walla ni association des consommateurs ɓe daro ɓe kala walla ɓe mbaɗa tan communiqué e ko wayni ɓe gummo hen guilay law saabu noon ko heeɓi ɓeɗon ko ne wawi hebde mone foof ne wawno wonde mone foof saabu goto foof gaz nane nder galle muɗum tawi wondi koye sukaɓe e nder galle mum wondi koye yimɓe e nder galle mum wondi koye sukaɓe woɗɓe e nder galleji mumen wadde noon ɗum ɗon ne foti ƴettede décision ji ne foti ƴeewede holko saabi ɗeɗon gueɗe ina wooda ɓe cafra ɗum guilay law guila ɓurtani juuɗe kono noon Sénégal woni ko ganduɗa jotte tan so tawi banggue embouteillage to banggue surcharge wiye goppe surcharge so jeeya dañi goto fof noon fuɗɗo darade ne haala haade jeeya dañde noon ko wiyete hirande defete ko jamma kono fewjete ko ñalawma yo ɗeɗon gueɗe ummane guilay law gaz bouteillage gaz nani adda probléme e nder leydi ndi bouteillage gaz ɗi nani adda probléme aji e nder leydi ndi era ngo noon ina nodde ko cri de cœur yo ummane guilay law yo ummane guilay law ƴeewe probléme o holɗo woni kamɓe fewdoɓe gaz o so tawi ko photo koye dow moɓe fawi ɗum ɗon ɓe pawe sanction ji ɗi ganduɗa ete hande ko tolne koɓe mbaɗi ko saabu noon ko gaz uji fuɗɗi warde ko nani adda caɗele ɗum noon ko erago ngo ganduɗa ete ina nodde saabu hayso neɗɗo goto wari hande ko caɗele saka noon wara nde galle no woruno rutto kadi probléme goɗɗo dañat ko foti noon kadi e galle goɗɗo ɗum ɗon yo ƴewte guilay law hettiyankoɓe ɓen koɓe ɗon gudde tan ruɓɓidu jayndeli meɗen tottude wonadi gongol so Allahu lamdo jaaɓi banimon debba Aissata Ndiaye wonno heɗanno en to banggue caméra ko Djiby Dieng to montage ko Ali Fall.